Nyoni efere goma monoti lenye mbaya duma dulale nyoni efere goma monoti lenye mbaya duma duare nyoni efere goma ladi monoti lenye mbaya duma en puddorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo alhamdulillahi manatoyen kursiyo biyeteɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha manatoyen kursiyo biyeteɗo en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala so daneri filtima ɓaleri buuɗali rumede fere feeñayi windere fenjay ɓattake bindaɗo mawnde ɗiɗi dujal hitande ujunaje nogase joyi ɓattake men hande fati koye duɗal gurel hayre ene tawi nder leydi Mali to ñorodi Sahel alhamdulillah en jetti joomi men musidɓe tedduɓe tawiteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni pobɗo heedi min calminima min juurimama min ñaguimama du'a min duwanimama hande noon eɗen jaaha to gurel hayre en jeehin toon ñande altine nde kuccidirɗen e sukaɓe rewɓe almuɓe ɓe gaddani men ko ene nafa en ko eɗen naftoro en podino noon ma en dutto to duɗal hetto paama e gardugol ceerno Mahamoudou Bagodine Athie ɗon ɗo gurel hayre hande kadi ma sukaɓe rewɓe ɓe e sukaɓe worɓe ɓe gartan men holko saboto longal janaba ƴiƴe meje no poti e holneɗo lottorto janaba farillaji juulu sunnaji jiɗaɗi farillaji sallige sunnaji jiɗaɗi jejji e nder juulu kono ne kadi e naafilaji eɗin sifaji kala ma sukaɓe rewɓe e worɓe almuɓe garanen hen so haaji jomiraɗo hande onon so haaji jomiraɗo sohna Jawli Ousmane Ly ha ɗon ɗo wuuro hayre ene wonde sohna Maymouna Ousmane Ly kame sohna Adama Amadou Ndiaye e sohna Habsatou Mamadou Camara kame Houley Tamboura ene wonde Abdoulaye Marigo ma ɓe jangan men hande walla ɓe garani wooda kadi koɓe kaali ko fate banggue hande gueɗe diine o taw koye ballal ceerno Mahamoudou Bagodine Athie ɗon ɗo gurel hayre bandiraɓe noon oɗon mbawi hande hettade lefol ngol no fewi no fewi no fewi mofton aduna ma dañ ko naftimen no fewi no fewi nde tawno ko sariya koɓe kaali ko kadi ɗiggi ene selli ɗum noon mbason woɗɗude so haaji Allah rahmanu en calminiɗo hen dendagal gurel hayre naɓe kala en calmini joom wuuro o e dendagal jeunesse wuuro ngo e dendagal yontaɓe wuuro ngo e dendagal tambiɓe dosɓe wuuro ngo e dendagal ɓesgu wuuro ngo fala en calmini ko taari gurel hayre kala ha to Gimba Ñanga e ko taari ɗum kala ñorodi Sahel Mali e dendagal bandiraɓe julɓe kala
hettiyankoɓe yewtere nde kala calminama juurama beltanama ɗo mbawi wonde jokli windere nde kala. ɗum noon musidɓe tedduɓe ala no mbatten so wona mi ɗalde moon sukaɓe almuɓe maɗen ko pammin min no fewi ko fate sariya tawɓe pira ɗum koye ɗemgal men fulfulde lamde ceer. ɗum noon bisimilla moɗon sohna Diawli Ousmane Ly bisimilla ma an e dendagal goomu o kala. hayre Fouta Ceerno Abdoulaye Sara salmitama kadi a salmina an e dendagal hettoto buuɗal yurmen min Diawli Ousmane Ly mbiɗa ara jangande moon keero lotgal janaba keero farillaji lotgal janaba ina waɗɗoro gueɗe tati janaba ƴiƴam fiilayro ƴiƴam ɓesgu janaba o ina fecce pecce ɗiɗi feccere wotere nde ko yaltugol limbam woni mani dakimtorare andane nde foti limbam ɗam yaltu koye ɗoygol walla ala koye pinal foti koye debbo walla ala koye goɗɗum feccere ɗiɗi were nde ko nannude alhaali mum e nder hunde foti koye neɗɗo walla ala koye goɗɗum on mo hoyɗi ina lelde debbo ha o dakmite koyɗol he o fino tawi moddani hay nokku lorgal alanama on mo fini tawi limbam jorɗam ine comcol mum te kadi o andama ndi ɗum heeɓimo yo loto fillo juuluɗi ɗi o junno ɗi ɓamde ɗoygol makko cakkitol ngol o ɗantino e comcol ngol ha yetto ñeɗo siftorde so heeso famɗi ɗum keero farillaji lotgal ko nayyi anniyade sagal huɗɗotode yawnade lotgal ngal yiggude huɓnude ɓandu mum fof ndiyam sunnaji mum ko soɗa camme juɗɗen calliktoɗo ni wufƴade sorɓinade ñittikinade lodde guddi noppinaɗe nder hoore tawi noon ko nofuru ngo waɗɗi tan ko momde ngo nder boowal ɓuuri mum ko fuɗɗorade lodde soɓe ɗe o ittade kam hamongol caggal ɗum o rewna hen anniyade on sanga terɗe salligde ndewa hen gotal caggal ɗum on ɓamra ɓandu ndu dow tellin ndewna hen hoore nde laabi tati ardinde banggue ñamawo famɗinde ndemo dow terɗe ɗe min Diawli Ousmane Ly jangowo duɗo hetto pama ɗo e guure hayre Fouta janguinte kam ko Ceerno Mamoudou Bagdine Aty mo sewnon Fouta jangoɓe duɗal hetto pamaɗo e gurel hayre Ceerno Abdoulaye Sara salmitama kadi a salminama an e hettotoɓe buuɗal yurmede min Maymouna Ousmane Ly mbeɗa ara jangande en keerol farillaji salligi ko jeeɗiɗi goho ko anniyade ɗiɗi ko sulmade tati ko lodde juuɗe mum ha yetto polomtoŋi nayyi ko momde hoore mum lawol gadanol ngol joyi ko lodde koyɗe mum ha yetto kolɓuri jeegom ko yiggude jeeɗiɗi ko yawnade sunnaji ɗi ko jeetati goho ko soɗade cammeje juuɗe mum sanga ne fuɗɗoto salligi nde ɗiɗi ko wufƴade tati ko sorɓidade nayyi ko ñittikinade joyi ko ruttude momgol hoore ngol jeegom ko lodde noppi jeeɗiɗi ko hesɗidinde ndiyam wonande lorgol noppingol jeetati ko reggodirde farillaji ɗi mo yejjiti farilla e terɗe mum salligi ɗe so siftoroyi hade ɓoytude yo moƴƴitin ɗum tan tawi noon ko goppunoɗa ko wona farilla ko sunna a fewndi tattan kona fillotako njulngo on noon mo yejjiti fatere kadi e terɗe mum salligi ɗe yo lor fatere nde tan wondude anni tawi o juulino fillo njulngo on mo yejjiti kadi ko wayno wufƴugol walla sorɓindigol ha wona tan sulmude yeeso ngo ruttantako ɗum ha o gayna salligi makko ɓuuri salligi ko jeetati wiide bisimilla soccade ɗimmidde walla tati ɓidde sulmugol yeeso lorgol juuɗe fuɗɗorade momgol hoore ngol yeeso ko tinde ga reggodirde sunnaji ɗi famɗinde jurtugol ndiyam adorade ñaamo rewna hen nano jartude peɗeli juuɗe koyɗe jartude wahare serwunde tawi noon ko lotgal janaba jartude hay sunde sukki min Maymouna Ousmane Ly jangowo duɗal hetto pama ɗo e gurel hayre janguinte kam ko Ceerno Mamoudou Bagdine Aty machallah
Adam Ndiaye mbeɗa ara jokkande en to Ablaye Mari ko acciri ɗo on isluɗo e nder julde mum wata o sohlirɗon hamdinade woto o rutto biɗomo yarham kallah kankone woto o wi isluɗo yarham kallah so hamdinima noon baasi ala e nder julde on ŋabluɗo e nder julde mum yo o sukku hunuko makko wata o tuttuso wona e comcol makko o alda yaltinde he dillere mo sikkiti taƴereede walla soɓe o miiji e njuulu makko seeɗa o heɓi taƴoral omo laaɓi sujuudu alanaamo si mo yecciti e nder julde teyani ala ko bonnata so tawi noon ko teeɗo ɗum iñaña so o rumtima fuɗnaange julde nde taƴi on mo julde e comcol jalbowol walla kaŋŋe maɗum o wujji walla o ndaari ko harmi o woofi Allah kono julde nde ina selli mbeɗa ara jokkande moon so maymun li acciru ɗo jejji naafila way kono jejji farille nin so wona hen ñawoje jeegom faati e simore ñuumade nantinde ɓeydude hunde e yejjidde hunde jokli so ɓooti ngati noon mo yejjitin faati e julde naafila jomum siftori ko caggal nde nangi koppi yo doño sujja ado no serti e farilla sondo ko farilla wonno o werlotono ndeɗo darne o lomtina wonde o jokka sujuuje makko mbino ɗen wakkono goppuɗo sujuudu ni mino jawlu Ousmane Ly jango duɗo hetto pama ɗo e guure Hayre Fouta Habsatu Mamadou Camara mbeɗa ara jokkande moon tuhule e acciri ɗo on mo miijo mum oori seeɗa e geɗe aduna baraji mum gustima kono julde nde bonani on kadi mo neɗɗo felti yeeso mum o dunji ɗum walla o sujji e banggue tiinde makko ma ɗum o sujji e dow filde piile ɗiɗi pilkol makko hay hunde ala ko woni e on mo tuure walla wolƴere hefti e nder njuulu jeddi dawɗa e almami ko almami rondanimo ɗum so wona tan ɗo ustifaril daɗanoɗo so hebdi e almami ko yonani darde timmude so almami ne sujjoya o sujjodoyta e mum wona ado wona ɓaawo so sujjidi e maɓɓe julde makko boni so o dañji e almami darde timmude walla ko ɓuri ɗum yo sujjide maɓɓe ado so tawi noon ko ɓaawo o ɗacca ɓe cujjo so ɓe cilmini o yimma o adda kedde njuulu makko kankone so silmini o sujja ɓaawo so sujjidi e almami teyre julde makko boni so tawi noon ko jejjiɗɗo yo sujju ɓaawo jango mino Habsatou Mamadou Camara jangowo duɗal hetto paama ɗo e Gurel Hayre janginta kam ko ceerno Mamoudou Bagadine Athio ngo sewnde ngo Fouta mino Huley Tambura mbeɗa ara jokkanden so Adama Ndiaye acciri ɗo mo fuujori e nder jangde mum konngol ngol wona ura ana yo o sujju ɓaawo so tawi noon ko ura ana sujuudu alanamo so wona tan so o waylu haala ka walla mana o boni nden yo o sujju ɓaawo mo woni e julde sujuudu waɗɗaki ɗum so ɗoygol ngol noon jaalimomo yo o fillo julde nde e salligi o kala ñuñali ñawɗo e nder julde koko yaafa durmitade ngam harnude hunde koko yaafa so durmitango wonti sifo noon ɗum ina aña kono bonnata julde on mo goto noddi tawa ina juula o wi subhanallahi o waɗi ko aña kono julde makko ina selli on caggude Qur'ana hay goto saggitani ɗum o woppi on aya o jangoyi aya goɗɗo caggal mum o foola yonangoy koppi kono wato o ndaara deftere so wona tawa ko e fatiha nden ko wajibo timmitira ɗum ndarde deftere walla ko wona ɗum so woppi hen aya yo o sujju ado so ɓuri aya goto noon sujuudu julde makko boni on mo saggiti ko wona almami mum julde mum boni hay almami ma wato a saggita ha o yiilo saggitede walla o bonna ma'ana o abduɗal hetto fama ɗo e Gurel Hayre ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr a salmitama kadi a salminama an e dendagal hettotoɓe buuɗal yurmede mino Adama Amadou Ndiaye mbeɗa ara jangande en keerol waktu julde pecci ko pecce ɗiɗi waktu ɓurɗo yiɗede juulede o woni cuɓaɗo e waktu ƴagotorɗo o woni lor e waktu cuɓaɗo to banggue salli fana ko pokkitagol
nange immade hoore ha hunde fofota e mbeelu muɗum darde ko ɗon noon waktu makko cuɓa ƴantorɗo fuɗɗo diɗon e waktu cuɓaɗo ala sarako ha nange soyɗa so nange soyɗi ko ɗon waktu makko cuɓaɗo ala sara gasi ƴantorɗo sallifana o e ala sara o jokkita ko ha heddo e mutal nange fodde ko neɗɗo ina juula darɗe nayi ƴantorɗo sallifana yalta ƴantorɗo ala sara o jokka ha mutal nange cuɓaɗo futuro fodde ko aɗa heblo juula e mum cuɓaɗo gueƴe o ko caggal birnagol mbaɗirka nange ha tataɓal jamma gadanal ngal futuro ngo e gueƴe ɗe ndendi waktu ƴantorɗo o ko ha heddo e fajiri fodde ko ina juulane darɗe nayi ƴantorɗo futuro o ngo gasa ɗon ƴantorɗo gueƴe o jokka ha fajiri feere cuɓaɗo subaka o fuɗɗa ɗon ha guite laaɓa cer waktu makko ƴantorɗo o ko ha puɗal nange kala mo juulani e waktu cuɓaɗo juulani kadi e waktu ƴantorɗo o wonti ñamande koko yoɓate on neptinɗo julde ha waktu muɗum ɓenni fayima bakkat mawɗo sowona tan taw ko jejjiɗɗo walla ɗaninoɗo naafila juulitake caggal juulal subaka ha nangue towa sowona tan taw ko on patoraɗo ko wowno e naafilaji mum jamma naafila juulitake caggal ala sara ha futuro juule dagota ko naaflude ñande aljuma so almami ngabbe dow gangu newal mum woni mimba e caggal juulal juma ha kota galle walla jalta jama seeɗa sa yiɗi garta naafla mino Adama Amadou Ndiaye jangowo duɗal hetto paama ɗo e Gurel Hayre janginta kanko ceerno Mamoudou Bardine Ath mo sewnde mo Fouta jangoɓe duɗal hetto paama ɗo e Gurel Hayre ceerno Abdoullahi Sar a salmitama kada salminama ane dendagal ko hettoto buuɗal yurmede hino Habsatou Mamadou Camara mbeɗa ara jangande men Keerol Fiilayru e Keerol ƴiƴam ɓesgu Keerol Fiilayru ine fecci e pecce tati puɗɗotoɗo e gowtuɗo kañum e cowiɗo ko ɓuri hen hewde e Fiilayru wonande puɗɗotoɗo ko balɗe 15 gowtuɗo yiide o noon ko fodde balɗe ɗe wowi yiide ɗe tan so ɓurti ɗon noon omo ɓeyda hen balɗe tati so ɗe balɗe tati ɓurtinta ɗum balɗe 15 cowiɗo ha heeɓi lebbi tati on so heewi ko balɗe nogas tan hani hadde so tawi Fiilayru ndu arti e makko caggal nde o dañi lebbi 6 ɗum fotani ɓurde balɗe nogas e 5 kala e maɓɓe mo ƴiƴam mum waɗata yaha rutto yo rentin balɗe ɗe o takkotira ha hiisa aada o timma dagota ko piiliɗo julde horde wangade suudu kaaba memde kaamilu woni deftere Allah timmune nde e nadde jama yobde korka ka ina waɗɗimo kono yobde julde nde waɗɗakimo ina daganomo jangude Qur'ana kono dagantakamo joom galle makko terɗe makko gonde hakkude wuddu makko e koppi makko ha o laaɓa e ƴiƴam Fiilayru ɗam kadi o looto Keerol ƴiƴam ɓesgu way kono ƴiƴam Fiilayru ni to banggue ñawoje mum ko ɓuri hen hewde e ƴiƴam ɓesgu ko balɗe 60 so ƴiƴam ɗam taƴi ko adi ɗum hayso ko ñande o jibini nde yo looto o watta julde so ɗam arti hakkude majjam e gadanam ɗam woni balɗe 15 fay dow yo andu ɗimmam ɗam ko Fiilayru so jacci balɗe 15 fay less o hiisoɗam ko kedde ƴiƴam makko ɓesgu ɗam woni e yaltude caggal sertugol makko e ƴiƴam jam soko dañani ndiyam o looto o tamoto o juula kadi so wontani joom galle makko lora ngam tuuya yo tamo ɓe jettotira mino Habsatou Mamadou Camara jangowo duɗal hetto paama ɗo e Gurel Hayre janginta kam ko ceerno Mamoudou Bardine Ath ngo sewnde ngo Fouta jangoɓe duɗal hetto paama ɗo e Gurel Hayre ceerno men ceerno Abdoullahi Sar a salmitama kadi a salminama hane dendagal hettotoɓe buuɗal yurmen mino Houle Abdoullahi Tambourou ɓe ɗara janganden Keero sarɗe njuulu ko 5 labde ta e labde soɓe gila e ɓandu comci ha e nokku kañum kadi e suurde foppoldu mum huccidde fuɗnage woppude haala heeko e golle kewɗe to wiyama foppoldu noon to banggue gorko ko ɓamde wuddu mum faade e koppi so tawi noon ko debbo
kanko fofof makko ko foppoldu ɗum woni awra hello 16 tataɓal jamma gadanal ngal hiisaji kiisaɗi hen ɗi kolli ɗum fotata hawrude ko hedde nogas e ɗiɗaɓo mere jamma ngati ko ɓamde puɗal ha e mutal fecca e pecce tati so wona tan ko lahal yeeso ngal e cammeje juuɗe ɗe e koyɗe ɗe ina añano juulirde tuuba tan ɓola taw ala ko fawi dow hen on mo comcol mum waɗi soɓe o dañani comcol gongol o lomtidoro o dañani ndiyam kadi o wuppira ngol omo huli yaltugol waktu ngol yo o juulir noon daganta komo nebtinde julde nde sabu wasde mo laaɓal comci ɗi kala baɗɗonowo fiijo mum on mo dañani ko suuliri foppoldu mum yo o juulir ɓandu ɓoldu mo woofi fuɗnange yo o fillito waktu o kala ko wi'a ina fille e waktu tawata ko njuulu on waktu koko bonno so tawi noon gonɗa ko e nder makka ala e sago kuccita e suudu kaaba ndu to gonirɗa fof tesko laaɓal soɓe suurde ɓandu mum huccidde fuɗnange sarɗi mum ko siftorde e wawtude so jomum woofi fuɗnange walla so awra mum yaltitinani so o siftori ko adinde waktu o yaltata ina yiɗa o fillo so waktu o yawti fillogol alanamo njuulu makko ne moƴƴi awra o noon fecci ko pecce ɗiɗi feccere nde suurugol mum ɓuri tengtude feccere nde suurugol mum ɓuri hoyfude to gorko ɓuri tengtude ko mbirnidi mum yeeso e caggal ndin woni hakkunde wuddu e koppi so debbo noon ko kanko fof suuroto fillogol ko ɓural wona kala julde filletede e farilla fillete e naafila mino Hule Abdullahi Tambura jangowo duɗal hetto pamaɗo e gure layen jangguinde kanko Ceerno Mamoudou Bagadine Athie go sewnde go Fouta. alhamdulillah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV yewtere mon Buuɗal Yurmede ɗum ɗo ene weeli heɗade ene weeli nante ene weeli wawde ene weeli wiide ɓiyam ne weeli wiide banam debbo ne weeli wiide joom suudam gandal yoddi koye debbo so andi galle andata sabu ɓe anduɓe koɓe gandi ɗo ko so Allah maɓe gandin ɗum ɓiɓɓe maɓɓe kadi maɓe gandin ɗum sehil maɓɓe debbo so andi tan rendo fewat debbo so andani noon rendo daljat nde tawno kañum ko miiji kala kene waɗa rewɓe e sukaɓe ɓe goni aduna ɓe so gandi aduna fewat ɓe so majji daljat hono rendo men daljiri hande ni ɗum noon jangguinen sukaɓe kadi meeɗuɗen yañude duɗe ɓe kala jalti koye duɗe pular te koɓe jangi ko kala ko sariya koye arab siggita watta e pular ha ɓeydi nannade ɓe nani ɓe paami teni ɓe mbawi ɓe gandi a jarama sohna Huley Abdullahi Tambura golle mon jooɗi peewi sohna Maymuna Ousmane Ly sohna Jawli Ousmane Ly ko noonne kadi sohna Adama Amadou Ndiaye e ko noonne kadi e dendagal heddiɓe joni paaɗen koye Abdoullahi Marigo ma aran men kañumne ko fati e banggue gueɗe diine so haaji Allah. Jangoɓe duɗal hetto pamaɗo e gurel hayre Sara Abdoullahi Sara a salimitama kadi a saliminama an e dendagal hettotoɓe Buuɗal Yurmede kala mino Abdoullahi Marigo mbeɗa ara udditande men damal jejji sujuudu jejji e julde koɗi sunna ina wodani ustuɗo sujuddaji ɗiɗi aɗo caggal nde o timmini teyyaji ɗiɗi o ɓeyde caggal majji teyye goɗo ina wodani ɓeydude sujuddaji ɗiɗi ɓaawo caggal nde o silmini o teyyo caggal majje o silmina gongol on mo usti kadi ɓeydi yo sujjo aɗo
on mo yejjiti sujuude aɗa ha o silmini yo sujju so ɓoytani so ɓoyti ha o yalti juulirde nde sujuude o boni julde nde bondi hen e dow sarɗi so tawi ko annino sujjante ko ina yoni sunnaji tati walla ko ɓuri ɗum so yonani ɗum bonnata on mo yejjiti sujuudu ɓaawo so o siftoroyi yo sujju ɗum hay so tawi ko caggal hitani on ustuɗo farilla sujuudu yonata ɗum on mo usti ɓuri njuulu sujuudu waɗɗaki ɗum sujuudu ada o wodata so wona tan on ustuɗo sunnaji ɗiɗi walla ko ɓuri ɗum kono sunna goto sujuudu mum ala e makko so wona ɗo suuɗateno walla ɗo feññinteno on mo suuɗiɗo feññinteno yo sujju aɗa so feññiniɗo suuɗateno yo sujju ɓaawo mo haali ina yejjiti yo sujju ɓaawo on mo silmine darɗe ɗiɗi ina yejjiti yo sujju ɓaawo on ɓeyduɗo e julde mum darde walla darɗe ɗiɗi yo sujju ɓaawo silminano on ɓeyduɗo e julde hono mayre julde mum boni on mo sikkiti timmugol juulu mum yo imma o adda ko sikkiti ina jacci ko sikkitade e ustude way kono yenenede ɗum ni ko ɗum waɗi kala cikkitiɗo darde walla sujuudu yo addo sujju ɓaawo silminano on mo sikkiti e silminade yo silmin tan so ɓoytani so ɓoyti tan sujuudu waɗɗaki mum so ɓoyti tan julde nde boni kala kewɗo cikkitali yo ittu sikkeje ɓernde makko kono o addata ko sikkiti e mum ko kono omo sujja ɓaawo foti o sikkiti ko ɓeydugol walla ustugol on mo feññini ɓunoto sujuudu alana ɗum kono teydi ɗum nde ina aya on mo ɓeydi simore e dow darɗe ɗiɗi cakkitte ɗe sujuudu alanamo mo nani nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ina jangte taw kanko omon juulu o wi sallallahu alayhi wa sallam sujuudu alanama foti o yejjit walla ko te ko jooɗiɗo ma ɗum ko dari on mo jangi cimoje ɗiɗi walla ko ɓuri ɗum e darde wotere ma ɗum yalti simore nde o jangatnode o naati e wonde walla o nangi koppi ko adi nde o surnata simore nde fofde sujuudu alanama on mo jofori e nder julde mum jungo mum walla hoore mum hay hunde ala hen murti ruttini e jangugol fatiha tawateyani yo sujju ɓaawo so tawi noon ko tawdi ɗum feññini bonande on mo siftori simore caggal nde o nayi fewde koppi o ruttontako on mo siftori suuɗgol walla feññingol ko adi nde o nangat koppi yo fillo jangde nde so tawama ko e simore wotere sujuudu alana so tawi ko e fatiha noon o filloro kadi o sujja ɓaawo so woppi koppi yo sujjo aɗa sabu woppugol feññingol ngol e woppugol suudde sujjante ko ɓaawo foti ko e fatiha walla ko e simore wotere kala jalɗo e julde mum julde boni so o tawi so o teyani fof gati noon jalata e julde mum sowona belsindiɗo pijintoɗo julɗo so immima e julde yo ɗurno ɓernde mum nde kala ko wona Allah mo senade woɗani o weddo aduna e ko woni e nder mum kala caggal yo Allah tan e mangu mum tawe ɓernde makko nde mo senade woɗani yo ɓernde makko nde e fittanu makko ndu kulcinye ngam haybande Allah e mawninde Allah koni woni julde hulɓe Allah hay hunde ala e on mosɗo e nder julde bojji kulol Allah e nder julde koko yaafa mo hettini jawto seeɗa on ne hay hunde ala e mum on mo immani darde tata ɓiiru o siftori haade juuɗe makko e koppi makko sirtude e leydi yo jotto sujuudu alanama so tawino juuɗe makko e koppi makko sirti e leydi yo jokku woto o rutto o sujjaɗo so o ruttima e jonde nde so o yejjiti walla so o tawi fof julde nde ina selli kono yo sujju ɓaawo caggal nde o silmi on mo wutti e julde mum ina yejjiti yo sujju ɓaawo so o tawi julde makko boni mino Abdoullahi mari ko jangoɗo e duɗal hetto paama gurel hayre ngo Fuuta janginta kam ko Ceerno Mamadou Bagadine Aji machallah a jarama togara seydi Marigo golle ma jooɗi peewi sohna Maymuna ma artan men ɗo sohna Habsatou accirno to banggue wonande on mo almami mum daɗi ɗum mino Maymuna Ousmane Ly mbeɗa ala jokkande men so Habsatou Camara acciri ɗo so daɗanoɗo yejjiti caggal nde almami mum silmini o wata tan kone juulatnoɗo goto ni so daɗaɗo dañji almami sujuujo ɓaawo o dañiri ɗum banggue makko sujuujo makko ado o ina yonamo on mo yejjiti nangugol koppi o siftoroy ɗum e sujuuju yo rutto daro ina yiɗa noon
so ruttima o darima o ruttonoɗon hay so seeɗe jangin refti o nango e koppi so silmini o sujja ɓaawo mo yejjiti sujuuju gooto o siftori ɗum ko caggal nde o darti yo rutto jotto o sujjana ɗum so wana tanta o jooɗinoma hade makko immade nden fillotako jonde nde mo yejjiti sujujjaji ɗiɗi yo turo tan o sujja wato jooɗo e ɗeɗo ñawoje fof o sujjata tan ko ɓaawo so sifturi sujuje caggal nde o ɓamti hoore makko immorade darnde rewnde hende yo jokku julde nde wato o rutto o werloto darnde yejjitande nde o lomtina wonde batte mayre omo mahi o sujjaado so tawi koye ɗiɗi gadane ɗe o siftori ɗum ko caggal nde o fiɓitata ɓiire walla ko caggal nde o silmini so tawi kadi wona e darɗe ɗiɗi gadane ɗe walla ni so yiɗi wona e majje kono micitini ɗum ko caggal fibdemo tataɓere yo andu simore nde jonde nde kala ɓocitakimo ɗon o sujjata tan ko ɓaawo on calminɗo tawa ina sikkiti timmugol julde mum yo andu julde boni jejji julde yoɓetende way kono jejji julde tottetendi ni Maimouna Ousmane Ly jangowo duɗal hetto pamaɗo e gurel hayre mo Fuuta janginta kam ko ceerno Mamoudou Bagadine Athie mo sewnde ngo Fuuta. alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Mahamoudou Bagadine Athie yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere. khayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu. ɓuri moƴƴude fof no Nabi sallam wiiri ni ko on ganduɗo haala Allah rutti andini ɗum ko ɓuri moƴƴude yimɓe kala. ɓe ene jari wallude, ene jari toppitade, ene jari yiide, ene jari jokkodirde musidɓe tedduɓe. baɗoɓe ɗeɗo baɗe, waɗoɓe ɗe baɗe, waɗoɓe ɗe baɗe, jaggoɓe o sariya keeri Allah ɗo Allah wi hoto gollu gollal ha ganda ko Allah ñaawi e maggal, ko Allah wi ko adinde ndewoton kam gande kam, so tawi on ndewi kam on ganda kam holno jiiroton kam, gande kam ko adinde ndewoton kam an darinde darde andinde ɓe sukaɓe, andinde ɓe sukaɓe Allah biɗo gande kam ko adinde ndewoton kam yo Allah yoɓe moƴƴere. ceerno Mahamoudou Bagadine Athie yo Allah yoɓe moƴƴere ha toon to Nioro ha to gurel hayre. en beltima kadi mboɗo andi kadi hettiɓe kala beltima ko neɗɗo pertata mum e ñohde, ko pertata mum e TikTok, ko pertata mum e WhatsApp taw ko ojoji tan, ko pertata mum e jonde tan, ko pertata mum hande e yeeso ɗi sériji télévision. aɗa e rokkude hoorema hay soko waktu goto jangga, hay soko demal gotal e nder sariya Allah, walla hay soko ayeje 4 e Qur'anil Karim kuñoɗa e hoore maɗa. neɗɗo pop ene foti rokkude hoore mum ñalawma fof hay soko waktu, oɗo waktu mi suɓima tan mi ƴeewa bawɗo deftere Allah nde mi rutto hen hay soko aya goto mi ƴeewa huñade e hooram he, mi rutto e keeri Allah ɗi mi ƴeewa hay soko demal gotal mi ƴeewa wawde ɗum holɗo ɓe sukaɓe mbawiri ɗum ni. kono so Allah jaaɓi en ɗaccata gurel hayre, en ɗaccata duɗal hetto paama ma en ndewido ha gaddoyen ɗo kadi sukaɓe ɓe garana men ko fate calɗi goɗɗi taw koye sariya e diine kala. saabu rendo men fewirta ko ni, ndeƴe so heewi wona accude place mum. aɗa andi mboɗa andi hol gacco place mum. joom galle ma ne andi, joom suuru ma ne andi. oɗon gandi ko Allah wi, oɗon gandi ko nelaɗo wi, on desodiri alhamdulillah sukaɓe so gari on paɓɓe lawol peewal. kono a anda mi anda en desodiri, en ɗiɗo kala ken majjuɓe, en ganda to paaɗen, teni Allah wi ko gande kam te oɗon a jaaha teni tagroɗon ko dewal Allah, holto paaɗon. ɓuuri hewde rendo men gorko ne andi debbo anda,
gorko andinta debbo debbo sa yiɗi andin ɗum mawnikino e dow ma yaɓɓuma saabu goɗɗe ngani ɓuuri hewde rewɓe ene jawi worɓe mumen hayso gorko ne andi diine so haalni joomum jaɓata namde to ko banggue goɗɗo walla sa wajima ɗum sikka mataw ka jawiɗo ɗum walla ka jaɓɓuɗo ɗum taw ala anne kadi mo anda o rento wajade diine wata majjinde yimɓe jangginen sukaɓe balliten jangginoɓe sukaɓe ɓe ndenen diine Allah o ndenen keeri Allah ɗi ganden ko Allah farli e men ganden ko nelaɗo sunnini e men ganden moƴƴuɓe men ko newnani men to banggue jiɗaɗi men ganden karmuɗi ɗi Allah harmini e men ganden gañaɗi ɗi nelaɗo sallam wiyen ndentoɗiɗe gañaɗo men ganden ɗi jiɗaka e nder rendo men Allah subhanahu wa taala walla en on jarama noon onon sukaɓe almuɓe yo Allah yommon moƴƴere duɗal hetto paama en beltinum ɗum no feewi sohna Jawli Ousmane Ly yo Allah nurɗin gandal ngal ya rabbi min beltinima jinna e mon hayso tawi kon ñamoɓe ñebbe sohna Maymuna Ousmane Ly on jarama yo Allah nurɗin gande ɗe min mbiya kadi jokke woto jeccito ɗe woto jeeƴo ɗe jeehe ha gonon alphaji inchallah ma on jeeya ha gonon alphaji tafsiron janggo mbajoɗon rewɓe hono mon en so Allah jaaɓi inchallah Adama Amadou Ndiaye jokke yo Allah nurɗin gandal ngal sohna Hafsatou Mamadou Camara yo Allah nurɗin gandal ngal sohna Houley Abdoulaye Tamboura yo Allah nurɗin gandal ngal tokaram Abdoulaye Marigo yo Allah nurɗin gande ɗe duɗal ngal pap janggoɓe hen ɓe pap yo Allah nurɗin gande ɗe yo Allah ɓamta foyre nde ɓamta duɗal ngal kala jangguɗo e maggal yo Allah barkin ɗum anne kadi ceernajo yo Allah ɓeydema barke yo Allah ɓeydu barke e wuuro ngo ɓeyda barke duɗe ɗe kala duɗal jangguinowal haala Allah jangguinowal kene nafa ene nafta kala yo Allah ɓamtu ɗum yo Allah dawlin ɗum yo Allah darjin ɗum yo koode mawɗe jaltu hen janggo kadi mbawa tambade ko heewi ya rabbi ya rahman ceerno Mahamoudou Bagodine a jarama ko gendi yankagal ma e softede ma e yarlitade ma jeeyi sababu ɗum ɗo kala gurel hayrinaɓe nangue hen a tiiɗa on malama yo Allah rokku amen minenne e nder guure amen uddide duɗe taw ene janggina sukaɓe rewɓe daani ha mbawa dursitade janggo so tawi jonde jooɗi moni kala rokke micro fertano yimɓeɓe hen sari Allah machallah wallahi on jarama musidɓe tedduɓe so buuɗalil men feeri feeñi fe jeeyi ɓattake men hande ko artude keeri Allah artidde duɗal hetto paama to gurel hayre ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe Muhammad Rasulullah ñoni e fergoma molati ene ñemba yaaduma ya rabbi am yurma ahmada ya fo ale be ahmada dulare ñoni e fergoma molati ene ñemba yaaduma ya rabbi am yurma ahmada ya fo ale be ahmada dulare ñoni e fergoma molati ene ñemba yaaduma alhamdulillah o sadaqa jamnawre kala rafina sellina dulare ñoni e fergoma molati ene ñemba yaaduma alhamdulillah o sadaqa jamnawre kala rafina sellina dulare ñoni e fergoma molati ene ñemba yaaduma dulare ñoni e fergoma molati ene ñemba yaaduma sallallahu alayhi wa sallam